En puɗɗorima inde Geno, joom yurmede huftidinde o duniya, haydara nde ɗaccani. Geno, joom yurmede heerinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓen. Geno biɗo en e deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim, e simore innirande Luqman, ko gorko moƴƴo wiyete noon. Tuma nde Luqmana jodde ɓiyum, omo waajo ɓiyiko, o wi, "An ɓingelam, woto rendidine Geno haydara." Nde tawno kala mo rendidini Geno e goɗɗum, ɗum ko toñange mange nge ala ɗo haaɗi. Geno ene wasiyo neɗɗo nde ɗoftoto jinnaɓe mum, ha tenti jinnaɗo ma debbo nde sawma lebbi 9 e tampere. Jibinde e tampere, muynindema duuɓi 2, e nacci haaju mum e hammu mum, ngam cellal e manngu maɗa. Yettu jinnaɓe ma, duwonoɓe, nde tawno an e maɓɓe kala ruttorde mon koto Geno. Sa ƴetti laawol faade e Geno, jinnaɓe ma so njiɗi faddade ma, woto ɗoftoɓe ndin mbaadi. Wondikino e maɓɓe ngurdam moƴƴam e aduna, nde tawno an e maɓɓe kala, Geno ne andi ko ngolluɗon, moni kala mo humpit ɗum. An ɓingelam, so tawi neɗɗo golli ko fotino gabbel leydi hakkunde leydi e asaman e nokkuji kala, fode Geno towɗamo lesɗani ene andi nde tawno ko newiɗo, ko kumpitiɗo. An ɓingelam, tinno ñimno julde yamir ko moƴƴi, hat kala ko boni, muñ kala ko hemma, nde tawno aduna ko caɗele ɓole. Yankinono moni kala e timmine yaaduma faade e leydi, njara jam jam, nde tawno Geno yiɗa mawnikiniɗo basotoɗo. Woto ya aɗa ƴeɓa e tinno kadi lesɗin sawto ma, nde tawno ɓuri bonde sawtuwoji kala ko sawtuwol mbabba. Gonɗi Geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni nelaɗo e men, jettino nelal mum Haydara Mankani. Yo Geno jaɓanen julɗele men faade annabi mo jami kise ngoni. En duwanima jinnaɓe men, sabu maɓɓe woni wodede men o duniya. En jaari anduɓe men, tuma nen gandinen o diine l'islam mo cuɓiɗen. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon musidɓe tedduɓe. En duwanima sankiɓe ɓe, nde Geno yurmotoɓe yaafoɓe. En duwanima sankoraɓe ɓe, ko muñal nde tawno ala mo sankortake. En duwanima ɓe cellani wonɓe e galleji ha e cuuɗi cafrirɗi, yahoɓe mbawana koye mumen, moni kala yo Geno sellin. En duwanima ɓe dumbaɓe dumbira ngañalde, mbiyani mbaɗani, nde Geno dumbitta ɓe, ɓe jahay hajuji maɓɓe, waɗa ɓe peewal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, en mbi kala alarba eɗen kala gurdam galleji meɗen. Alarba hande noon en cuɓima haalde gurdam sukaɓe. Nde tawno so tawi oɗon teski ñande altine ɓennuɗo hen o, ko ñalawma teddiniraɗo sukaɓe windere kala. Nde tawno ko suka mawnata, so tawi mawni e mbaadi peewal moƴƴina rendo, so tawi mawni e mbaadi bonande, ɗum woni kadi bonna rendo kala. So tawi a jaggi gerte kala, a joƴƴini, aɗa ƴakkira wotere wotere, aɗa welti, aɗa weyti, kala ñande kawruɗa e hande walla wande leydi wona bonni ƴakkuru ma kala ha laaɓi ha wi ceer. Wuro ne ene wawi wadde sukaɓe jeenayo nehiɓe, kono so waɗi suka goto mo nehaaki e nder ngon wuro, on suka omo wawi rabde sukaɓe kala, ha ganduɗa kamɓe kala ɓe gonta waɗoɓe ko boni. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, so tawi en kaali dewgal, ko hen ɓesgu yaltata, kono kay sikki ala, so tawi geno waɗi ɓeɗo ɗiɗo ɓe ndesodiri, kala hen mo geno rokki wawde nehde, yo goɗɗo tinno ɗacca on neha ɗum e mbadi peewal. Nde tawno so tawi enen ɗiɗo en gondi e nduɗo suudu, eɗen ndesodiri, so tawi ko min gorko gono rokki, geno rokki wawde nehde oɗo ɓiɗɗo mo dañƴen, an debbo salo yiide wonde mi yiɗa ɓiɗɗo, walla komi gañƴo ɓiɗɗo, walla komi piyowo ɓiɗɗo, walla mboɗo ñirɓina yeesam faade ɓiɗɗo. Ala, so tawi an aɗa jogii ɓernde wasde wawde nehde, ɓurɗo wawde nehde o, accu ɗum neha ɓiɗɗo, beele ɓiɗɗo wasa bonde, janngo moƴƴina gonka muɗum. Heewi resondirɓe ɗiɗo, hen goto yiɗa nehde, goɗɗo daro darde tinde lan ngam salade ɓen sukaɓe dokke nedi timmundi. So yeehi ha sukaɓe ɓe mawni, ɓe oño, ɓe gona simmotoɓe, ɓe gona wujjoɓe, ɓe gona yahoɓe ɓe gartata, ɓe gona yahoɓe ne nduybi nduybina, hankkadi ne gonta ɓoccoɗe, tawa ala ko mbawani koye men haydara. Heddo noon ne takke hunuko e yitere, walla ene wiye ko dabare nawliɓe, walla ne wiye ko gañgo. Taw noon ala kala ko moƴƴina gila e putki e gila tan ne hecciɗi, so tawi mawni garɗa yooɗa, moni kala yiɗa. Ɗum waɗi noon ɓiɗɗo way kono fetel, e kala nde moftuɗa ɗum, aɗa mooma ɗum, aɗa lowi hen kure ha wi tak. E kala saha aɗa takka e sara ma, aɗa fompa ɗum, aɗa yeeɓa ɗum. Sa renaki ma fin subaka goto meeɗa yoɓade fittandu ma, walla yoɓo fittandu ko ɓurɗa yidde. Sukane so tawi a waɗi ɗum sara ma, aɗa mooma ɗum, aɗa bewna ɗum, aɗa sikka ko ɗum woni yidde ɓiyum. So tawi mawni, ngan sanga woynuma an hoore maɗa ha gonta sunare ɓolde. Ɗum waɗi noon eɗen mbiya jibinde kala e sadde to bangge men enen nehde ɓuri ɗum. Nde tawno heewi jibinɗo ha heewi ne hani, e taw kadi ko jibini ko, ko musiba wonande gure, ko musiba wonande rendo. Nde tawno ko ayibbaji ɓoli, ko caɗele ɓole. Ɗum noon hay wasnode jibinde ma en mbi ɓuri ɗum, nde tawno dewgal wona welnere to bangge lelde tan. So tawi a ƴami debbo, a humanama, a resi ɗum, a addi ɗum e galle baba ma, jiɗɗa e kala saaha ko yiidemo mo woni cowiɗo, e kala saaha dañjon ɓinguel ngel ene ɓorno indema walla yettode ma an o gorko. To bangam faaro gorko ko nehde ɓiyum, e nedi paayo dindi, taw ganduɗa kala ɗo ɓe yeehi, wonata ne joofe peɗeli, o ko bonɗo nedi, hol jibinɗo jibino ko ɓi kaari. Nde tawno jibinde bone wasa nehde ɗum, walla jibina ɓiɗɗo wasa nehde ullay wuro. E kala ɗo boneji waɗi, wiyete ko ɓi kaari, e saaha kala ne dewñe, saaha kala ne joofe peɗeli. Aɗa takka dabare, aɗa takka seyɗeneji, aɗa takka yimɓe, aɗa tuuma ɗumen. Aɗa ɓeydana hoorema bakkat e o suka ma ane hani, aɗa suuta konnguɗi ma farunde yimɓe. Mo jiiɗa kala aɗa tuuma ɗum, ko kañum wonma nde bonande. Taw geno ne seedi ko an tigi woni calinoɗo nehde oɗo ɓiɗɗo, beɗotoɗo e beddaji hande mo wawana hoore mum hay batte. Suka ko woni kanŋe ko kala, nde tawno kanŋe so tawi yalti e leydi, ko ma ñore, duppe, fiye, fewne, sigge, nde mbaadi mum ɓura fewde so tawi tafama ha ngarɗi. So debbo jontaɗo waɗe dande, jiiɗo kala wele, ɓiɗɗo ne ko noon ne wayi. So tawi jibinama ari, ko ɓande nde anda haydara, ko ma yule, waɗe gudde, waɗe soɓe, soɓe o yerne, fewne ha fende wawa soppude. Ɗum woni ɓiɗɗo jiiɗo mo kala, taw mo weli, omo nehi, omo feewi, moni kala farnoromo. Neɗɗo ne hirtake mangu, neɗɗo ne hirte ko cukako, nde tawno suka way kono loocol, keccol. So tawi yoori ɓuccittako, ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, o saaha hande gonɗen koye wasde ndimaku. Nde tawno neɗɗo so tawi o wiyama ko dimo, o wawa wonde dimo ɗon ɗo ala needi timmundi. Nde tawno neɗɗo so nehima, o dañat jikku moƴƴo, kala ko dañi ma yonmo, taw o wawata wujjude, o wawata fende, o wawata ɗaminade, o wawata jamfade. Ko ɗum woni wonde neɗɗo o timmina gonka makko, o timmina diine makko. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, duttoɗen e nehde ɓesguji men. Ganden o saaha aduna o yulyultodiri, mbasen accude téléji, kame radioji, kame internet aji, e sukaɓe yillotoɓe e gure ɓe nehaka, ene jooɗe lemuɗe galleji, ene piisa cukalon nde wonta ko son, ene cimmo simmeji, ene mbaɗi tolli tolli mawɗi, cayale mawɗe, ene jorni tubaji. Hen mo jiiɗa kala ɗanoto ko ha nangue e hoore. So fini, ene naɗo e galle, ene wultina ngulɗam ngam yidde yarde. E kala saaha, ene wujja buuɗi ma seeɗa, an o neniraɗo walla babiraɗo. E kala saaha, yimɓe ne ngarani ngullito, ɓi kaari waɗi ni, watti ni. Ala ko ɓuri ɗum sofde, ala ko ɓuri ɗum bonde, natta jerde e yeeso fasira ma haydara. Ɗum noon a ñoroto ha tiiɗa, ne ha ɓiye, gila ene woni cukalel tokosel. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, gonɗen koye gurdam dewle kame galleji, hande en cuɓima sukaɓe. Nde tawno altine ɓennuɗo henno ko gurdam sukaɓe haalete windere nde kala, mbason woɗɗude ma en garta dawal men ɗiɗaɓal ko fate gurdam galleji. Eɗen goni e dawal men ɗiɗaɓal alarba ko fate gurdam galleji, eɗen cuɓi haalde sukaɓe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hoɗɓe e galleji meɗen, tinnoɗen ballodiren ne hen sukaɓe meɗen. Ganden hande o eɗen jogui yonta mo joguiɗen, hay goto susa haaldude e mum. Heewi hande ɗo nodduɗa suka ngam yidde neldi ɗum, o wima hami gayna ko mbaɗanmi ko, walla hami gayna yebde ɗiɗo nikkeji, walla ɗe dessin animé, walla nodda suka salo jabadema. Heewi ɗo nodduɗa suka aɗa haalda e mum, haqqille makko ala e maɗa hay seeɗa. Ganden so tawi ko ni jiɗen wurdude, ma jamanu arɗo yeeso seeɗa, enen kala ma en gon yimɓe sattuɓe wondude, nde tawno ko nedi jogui neɗɗo. So tawi en ƴeewi gonka men hanki, ene moƴƴuno ha ɗon wawi hadde, saabino moƴƴude gonka men hanki ko nedi. So tawi suko ne ñamda e mawɓe, ko adi kala o hofoto, o jagga lahal, o ñippa gite makko, omo nokka longe kakindiɗe, omo ñamra seeɗa seeɗa, o suusa sakkitade e lahal, kanko addoto ummade, kono kadi o ummotako taw o harani. Eɗen mbasi hoddaɓe galleji, tinnoɗen guiten kulhuli hakkude men. Heewi hande ɗo debbo resa e galle, ari tawi ɗon sukaɓe ngam yidde nehede. Hen sahaji hula ɓe ƴeekiraɓe, hula ɓe esiraɓe, hula ɓe taniraɓe, hula ɓe kawiraɓe, hula yoga yimɓe e yimɓe. Heewi ɗanniɓe ɗacci gorko e galle, foti ko mawniraɗo walla ko miñiraɗo. O famɗina sembe makko ngam mankude buuɗi makko, kono ne anda ko neɗɗo ƴagguɗo jiɗɗo nehde sukaɓe. E kala saha so tawi on wi omo yalta ngam yidde nehde ɓen sukaɓe, njiya yimɓe ɓe ne mbiyamo giƴe en kala ɗannima. So tawi won ko mbawnoɗa a mahat huɓere, hono no giƴe mahiri huɓere, walla jibina, walla daña, mbawana hoore ma neha. Eɗen jangina sukaɓe hen sahaji konnguɗi mettuɗi ƴagguɗi ɗi ndewani lawol. Ko wayno aɗa haalda e cukalel, mbiya ɗum an ka naafigel, an ka seytane woni seyɗane, an ka dambalel, an ka penowel, an ka cemtowel, walla mbiya jomum ƴa a feni, ndewna hen ƴattore. Aɗa jangina ɗum wawde haalde konnguɗi nefniɗi, aɗa jangina ɗum rendo ngo moƴƴani. So tawi e kala saha en nana ɗin konnguɗi ɗi pewani, kañum e hoore mum wattata ko yoɓade ɗin konnguɗi, kala nde yaade e giƴumen heddone sakta ɗin konnguɗi taw koye ma yalti. Heewi hande ɗo sukaɓe men cuuti konnguɗi mumen, ene kaala woni konnguɗi nefniɗi, taw ɓe gitti ɗum koye mawɓe, ɓe ƴoogi ɗum koye rendoji mawɓe, sabu hande eɗen jogui woni mawɓe. So tawi ngare indeli walla yangeli, walla ngari e nder rendoji, walla tawi sukaɓe ne jooɗi ene toggi baraduji ne mbaɗa atayuji, ɓe kewi joddade koye mumen, aɓe jaltina ɗin konnguɗi caltiɗi, sukaɓe ne jala, ene mbiya taare Baba Kaari kay ko kaalowo konnguɗi bonɗi. Ko ɗum saabi o saha mo gonɗen ko enen mawɓe ɓe bonni rendo sukaɓe men. Suka meeɗa arde ne boni needi, suka jangata bonnedagal koye mbaadi mawɓe hen sahaji. Sabu hande eɗen ceedi e nder gure men, ha e rendoji men. Babiraɓe mawɓe hen sahaji finoɓe, enen jillo e galleji kam e beddaji. Enen jooɗi e woni nokkuji mantiniɗi, kala suka debbo dewɗo ɗon. Gila ɗo ɓe ñumboto ɗo, haɓe mbatta nantinde ɗum, hen sahaji woni buuɗi ɗi ɓe neldete. Ɓe gitta ɓe dokka ɓen sukaɓe, yo nja coodiya keremaji, walla coodiya latiji, walla coodiya téléphone aji, walla coodiya crédit. Ganduɗa e kala saha ene jiiɗa bonnude ɓen sukaɓe. Ndeke so tawi woni oɗo mawɗo, ko ponnoɗo wonde danorgal, beele suko daña mbaadi kerse, wawa tugnade e makko, ndeke hayti ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Alay sago juriten gonka men, ma en taw rendo ngo ne ñawi ha ɗon wawi haadde. Wona to banggue sukaɓe, wona to banggue mawɓe, kala ɗo darɗen tawten kene yirbi. Ɗum noon hande kala ko mbawɗen wiide sukaɓe ɓe ene gasa taw ko kamɓe mawɓe ɓe jangguini ɗum ɓen sukaɓe. Eɗen mbasiyo ɓen aroɓe e nder galleji nde ɓe tinnoto e sukaɓe no moƴƴi. So tawi a ari salminde sehil ma, foti ko sehil ma gorko walla ko debbo, ene ɓura yodde cooda ko wayno kosam, walla cooda ko wayno biskit, walla tanngal, walla geɗe baaɗe noon. Sa ari dokka ɗum sukaɓe wona jaɓɓordi, mbasa ittude kopporeje ngam rokkude ɓen sukaɓe. Sabu so tawi suka jannginama sakkude junngo, e kala saha mboɗo daña ko pawmi hen. kala nde koɗo daaji koyɗe mum ngam arde on galle walla calminowo kala nde ari. So tawi ummima ene hoota, jiita sukaɓeɓe ko juuɗe mumen ene cakki, walla ni mbiyen gite mabɓe ene ceŋe juuɗe on garɗo e on galle. Aɓe ƴeewa e kala saaha so tawi jungo ngon naata e poosuji walla naatata e poosuji. Ɗum noon o saaha mo gonɗen, so tawi en mbiyeɗen kala ndimagu, ndimagu heddima e ɗemɗe kam e miijoji, natti wonde e ɓerɗe, natti wonde e men. Hanki ko fawgina noddimo wara ɗum, hande weddima ɗum caggal genol e kala saaha ne moosa, natti hersude, natti faalede haydara goɗɗum. Neɗɗo noon so tawi natti hersude wawa wonde diiniyanke, nde tawno l'islam moƴƴata ko ma jogoɗen gacce kersodiren e hakkunde men. Wooda ko kersumi waddema, daña ko kersuɗa waddemi. Goto e men kala jogo hurum goɗɗo, kala mo jiiɗa suka mum ne borja, woni ne bona, ngaltoɗa, ngartira ɗum, mbatta ɗum e peewal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, hande so tawi en jeehe gure men mawɗe, ha e gure tokose kala, heewiɗo joofiɗen peɗeli lamorgo Dakar, walla Nouakchott, walla Banjul, walla Conakry, walla Labe, walla gonɗo banggue goɗɗo. Sa laari sukaɓe wuurɓe eɗen gure mawɗe, a laari suka men wuurɓe gure tokose, ma taw hande koko yulyultodiri, jikkuji ɗi kala ko gooti. Sabu heewiɗo garɗa e galle ma, tawɗa sukaɓe rewɓe so hiiri, kala hen mo lemiɗa, yo ar waɗanma ataya, tawata ko yalti hiiroyi to maygal muɗum. So tawi a haali, nene mum wima komi donkuɗo, sa fiyi, ƴattoma bonna indema e hakkude wuro kala, walla dartoma, wiya kañum e hoore mum ne yofto, sa renaki joɓoɗa fittandu mum, paya kaso, ɗum noon ko gila e nedi ndi ngakki. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, eɗen poti wattude haqqillaji e koye men. Enen kala mballodiren ne hen ɓesguji men jaati e jaati. Ganden oɗo saaha mo gonɗen, en gaare aduna, taftade suka weeɓani, so wona taftaɗo gila ne famɗi. Mi hawri e nder nokkuji kewɗi ɗo jiiɗa yumiraɗo, ronka ɗanade jamma, ngam ɓiyum yalti jamma. Foti ko ɓiɗɗo gorko walla ko ɓiɗɗo debbo, yoga hen ne jaa gure gure, yoga hen ene jaha leyɗele leyɗele, taw jinna men tinani. Yoga hen ene comdo e nder nalankoɓe woɗɓe, jahan ɗon kane yo gartu. E kala saaha so tawi deedi peeñi, ngan sanga jomum ronka yiitede. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, so tawi en jiiɗi wattude haqqillaji e koye men, enen kala en gudditat juuɗe men ha laaɓa. Goto e men kala ɗo wawi wonde, wawa jaɓɓade ɓiɗɗo janano. E kala saaha jewtiden e sukaɓe, dokken ɓe haqqillaji jumtuɗi, haqqillaji jaaƴi. Gandinen ɓe wonko ɓuri wonde gurdam aduna, ko wona darade e booli, kamɓe beddaji. Ɓe gandine gurdam aduna, ko wona sa joddima e gorko tan, ɗo wela kala memma. Gandinen sukaɓe worɓe ɓene, wona sa telde bane debbo, woni mo jeydeɗa e wuuro, walla mo ndenduɗa ɗemgal, walla kala debbo bawɗo wonde. Wona son teldi tan, ko beeleɗa kala mbiya waɗa ɗum, wonata hunde moƴƴere, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. O ñalawma hande ko ñalawma mo teddinirɗen sukaɓe, tinnoɗen ƴeewen kayitaji timmuɗi wonande sukaɓe ɓe, nawande e cuuɗi jangirɗi, e kala saaha njehen jiidiren e ɓen jangguinoɓe ɓen sukaɓe, namdoɗen so tawi sukaɓe ne gara jangude walla ala ɓe garata jangude. Sabu e kala saaha suka ma ne yaha école ne arta, cikka ko jangowo. Taw e kala saaha so tawi o yalti galle, o fayi ko nokkuji goɗɗi. ha sanga mo école aji ɗi jippoto, o artay ma cikka ko janngoynoɗo taw o janngoyani. Ko ɗum saabi kala jinnaɗo ene foti jogade noddirguel jannginowo ɓiyum e école mo ɓiye janngato, ardiɓe ɗin cuuɗi janngirɗi e kala saaha aɗa foti jogade noddirkon maɓɓe. E kala saaha mbaɗa e maɓɓe erango, namdoɗa ɓiye. So tawi ari classe, mbete omo nehi, mbete omo haala haala kewka, mbete omo toppiti jangde makko, mbete o wona kulɗo reedu, mbete o wona kaɓeteɗo, ngan sanga nana ko ɓe jogori haalande ma neɗɗo. Neɗɗo yo andu ɓiyum, gila woɗɓe gandinanima ɓiye. Aduna hande ne yaha, yimɓe kala ne laarondira. Hay goto nattini hande goɗɗo ɓiyum, moni kala nan futtini guite ene laara ɓiyum. Yo gay sukaɓe kaɓɓanama talki ha tampa, yoga hen urama leɗɗe, yoga hen mbisama ayeji ala ko hanɗin ɗumen, so wona ɗe poɗɗe ɗaynoje walla bewre nde ala dalil. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, so en jiiɗi moƴƴinde rendo men, duttoɗen e hettodirde hakkunde debbo e gorko resondirɓe, kala hen mo geno rokki yajende wawde nehde, an goɗɗo ɗaccu woni ha ɓiɗɗo o, mbasa bonnandemo, mbasa wiide o yiiɗa ɓiɓɓe maɗa. Yo geno rokku en ñalawma moƴƴo malaɗo. Giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr. Ɗum wonno yewtere men alarba o ñalawma hande mo gonɗen.